faamudirde faama noon amin tampitomin ngolɗo sibu so wiyama kejjaari a wuuɓi ndiyam ma a arti a jooɗima a sabboyima ha kumtaani aɗa ko kumtotoɗa kon waɗi barke kono kumtaar ndi ndi feewani kejjaari woodani amin keyɗi amin ɗomɗi amin tampi somin naati e ndeɗo jeere ko gacce guittaten ɗo sahaaji ni min goppata ko ha hiɓe fof koota min puɗɗo yaade jeere min kocciki noon simo arat tawa ceeɓeɗo hono ma desaɗo ha timmi ene daare limu maayo moƴƴu ene sooda 3 4 taw ana jogui capanɗe ma jaali yino giccal ma goto yaaji neɗɗo noon koko foti hersude koko foti hulde ƴiƴam ndima mum ne dogue ɓallamen ɗin peewi noon kadi paama kadi ko an ittini galleji babiraɓe gadduɗa min ɗo wona ala aɗa jogui gurdama men ɗam ne muusi ɗam hamni haɗam metti min jiɗi noon ballamin e dépasse timmuɗo min mbawa ñamde e yarde e nder lewru korka ndu kono noon ya fin a ñamani jamma ara a hirtaki ha beltiɗa kumtari woodani mbiya aɗa horno jiɗɗa hordu ni jawgal amin fof gasi hanki to angade fadel ɗo poñami so tawi a rewama ɗo ñamade a diwi ɗo a rewama ngol ɗo ñamade a diwiɗa a rewama ñamade a diwiɗa ma men no puttuɗa e jomum sac maaro ƴettunomi bidon nem ƴettunomi Issa Niang ni poñi kam e nder angade fade addu fonda addu saka maaro addu bidon am nebam min non ko ɓiɗɗo debbo no ndewirteɓe ñamani ni faari barka kañum do tetti yaade jeere hersi huri min kay hankadi haalam haaltaki komin mayɓe wallu min sabu Allah e nelaare mum mballa min no min ñaami no min jardi ko an resi min kono wona min kortani min kaarani wallahi min koltani min kaarani wallahi bona haali gonga ma waali gonga hunde haali wotto haali gonga kadi ko haali ko ko minen ndendi haala minen ndendi sago minen ndendi hen yidde caɗele amen ne keewi hande trop sabu ñamade ene hoyno dimu kadi ñamade so juuti addata ko gacci bonde so tawi a rewama ɗo a changi lawol a fayi gongol to dewɗa to kadi ñamade aɗan toon to ɓoya yaha so ɓooyi hoto paaɗa kanko o mona poña minnene ko noon poñirani minen fof komin poñaɓe te ala to min mbaɗi min bonnani min beddaki ko hirani he min mbaɗi ko ɗo min gaddi hande wela ko gacce noon min dogata machallah kono noon tawde minen e min doga gacce ya taw an aɗa doga gacce ɗe yaltin totta min jaara jeere wona ala aɗa jogui sinno ka ala tan ka ala ɓe mbi mo haaji ɓolo ko mo haaji ɓolo ko ɓolo woppata laaɓi kono an emin gandi aɗa jogui joni noon ko joguiɗa ko yaltin minen min ñaama ñaamen ñamden a añani ko weli de saabu kala nde ko weli ñande defare o hene mbiyata kala wara hoore ma wallahi Allah wadde a añani ñamde ko weli noon yaltin dokka min nawa jeere min gadda min bonnani min pijirani min gaddata koye galle he vraiment min tampide mbimi kene wona so wonta hade kalnami wonta ay onon so criminel ine ndaare onon ko criminel uji jeeɗo ko waɗi min kirminul so tawi tan sugñaaɓe tan ñaamoɓe tan tew keccu tan jara ƴiiƴam ne ngoodi hakkunde joom ko onon ɓeeɗo sabu ɗiɗi tan dépense par ce que ko limtuɗa ɗo ko pop ko kaala ɗo ko pop e mi ñamlima sac maaro bidon nebam mi rewama to on gaddan ɗum e galle wona gonga hakkunde malla wona gonga hottake kam on gaddan ɗum e galle he sac maaro mi meeɗa ɗum ɗo yiide bidon nebam mi meeɗa ɗum ɗo yiide mi meeɗa mi haalani ko heddi kadi min ko tottanmi ko hakkunde mi Allah maya ɗo ha barma can a yiyata gorko totto ɗum temennayyi min kadi min temennaymi ko temennayyi baɗade barke hakkude ɓe Allah te rewo ngallo mba ɗacciɓe duggoya koole ñande duggoymi so mon ñaama ha kaano hakkude mi Allah ma mon ñaama ha kaano par ce que onon jiɗɗon joni o ɓoldemi tan hami laaɓa ɓortomi hami laaɓa onon kadi joni ngara ƴetti wutamo nawon jeeyon kalam ka jeeyon son jii jiɗɗomi min jeeye ɗum ko ɗum jiɗɗon ñamude haala minen tan jiɗma ko ɗum tan jiɗɗon gojiɗama d'accord kono jin famille noon garti hakkillaji e woto mbiye onon mbannami komi waawa woto mbiye onon jiiɗa ñaamde ko miɗon kikini par ce que fof ko ñamanon ɗo ko seebo feccaa ɗum mbaɗɗa wona fiiride mbaɗɗa ɗo yaboyaji ɗin ɗon mbaɗɗa hen moynas yimɓe ñaami ha ɗimmayi yaybaji ɗiɗi ɗum
ɗum ka en tout cas ɓeyta mbuɗo ɓeytade waddari ya jeere no ɓeytade yo duggoy min yo duggoytani ko onon duggoy min duggoyta min somi fini suba komi dawo ko onon duggoyta gaddon ñaami ha haare hol ɗum ala o gore mo foti ene hande mumtama kumtari kay gastoy galle he malab ɗo laamu ma soli malab a wonta ɗo mumtu malab hakkunde mella malab malab kay ɗone yeeso malab min de ko jogui ko ɗum joguimi ko ɗum tottanmi wonde kadi min komi alani min mi ala joɗani wonko ɓeyda hen an hayso ko temedde jeegom ɓeɗa won ujunere ala wawa o ɓeydata tan komi ala Allah a wawa ndemen ujunere mi ala temedde tati min mbaɗon kumtade temedde jeɗɗi mbaɗa bottani Allah nandi mi ala bayla kumtari kay gasse galle he Allah nandi mi ala eyyi kumtari kumtare gasi yo Allah wonne suturu gasi min dal en tout cas jagge ɗon ɗo e janggo noon ɓaawo janggo so woodi ko kemmi ñalan fof mami watta mami ɓeydo hen temedde won temedde jeegom hay ɗum ne ko mami gambo mi sippira e seeɗani mi haɓa e makko min jodira paakaji min mbarodira ha para min fuɗɗo wa tottude hakkude mella ene moƴƴi onon dal yo Allah faam vraiment yo Allah faam min nawa ɓuruji amen ɗo Amadou Moussa Ly ɗo waɗani min hen maynes kono kay kumtari ɗo e galle hammadi min mi anda an kono min kumtari ɗo pattini wonta wat min faari pat min mi maayi ono hono neɗɗo jogorto ka jawɗi ha wiyata an ni alta ñamminta ɓesgu muɗum ñamminta galle muɗum holno meɗa ɗo ɗon bone kadi mi haalanma faari bani ay oɗo mi ɓatto kam mi ñoɓmi haalde sesa ari giɗaɗo ko so oppirama ni ala koko wawata kay maaleykum salam maaleykum salam jam yawon mawɗum ni mawɗum machallah oɗon celli mawɗum machallah bari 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 pullo yettoon min ko Guèye Joro annene o ko bammo yete ko so an kala yettode no mbaɗɗon mawɗum machallah yettere kay oɗon tilli oɗon ko mawɗum mana ko dañi mbaɗi tanni ko madara golle mawɗum machallah alhamdulillah tanni ino mbaɗɗon korka korka ha moɗon tampere bisimilla ma bisimilla ma wona mere nelaɗo Allah wi wonde so tawi a dawri korka walla a dawri ɗanngal ya ñamlo korka ɗanngal e korka ne muusi no muusi to joom galle woni joom galle o woɗɗani woɗɗani ah o camcama noon kanko ne mi anda no mbatta ɗo ko galle sukaɓe ɗo galle sukaɓe moɓe gari min woni lamɗo mbaɗi waɗaɗiɗaɗiɗaɗiɗaɗo mba eyyi minen ti min lappol ngol ne juuti seeɗa min gummori joni ko hedde paɗa koni hedde hojoldu eyyi min paya hedde lakara ga tan hedde loobali en ɗum tani en sange loobali en ya horndolde ɗum ko min jogui dal lappol ɗum ko lappol komin liggotoɓe dal ko wiyete ko homme d'affaire en eyyi kamɓe mbiyata homme d'affaire en homme d'affaire eyyi min komi homme d'affaire homme d'affaire kam mbar wona gujjo mbar wona gujjo ala wona gujjo homme d'affaire ko liggey ko liggey tan homme d'affaire ko liggey maɗa o lappol ngol juuti tan wallahi kadi koye korka wona min mbi min ƴama ɗo en min ƴeewa foftat ɗo hay taw balɗe ɗiɗi wallahi min ƴeewa jokkude bisimilla moon el Allah galle moon bisimilla moon bisimilla moon bisimilla moon bisimilla moon bisimilla moon bisimilla bisimilla faat eyyi no wini ko noon tan yawɓe ndiyam oɓe hoorde fofta ɗo ko balɗe aɗa fonno ko jara sosoho kam gueɗe mum ciirani ala ɓe mbino koye lappol tan korka sosoho kam ndi gueɗe mum ciirani mbino lappol ngol ko korka ka malla ko horɓe komin hoorɓe hol horɓe e poftude bisimilla moon komin hoorɓe tabarikallah ɓennen nder ga ƴeewe so tawi eɗen jiya nder abgani ma wallahi wallahi alhamdulillah lafiya allah eɗen fo yetto galle allah waalo ayi galle wonne waalo bisimilla moon par ce que neɗɗo ko yeeso wallay hade leeso yeeso yeeso tigui hade leeso yeeso abou oɗo galle ɓeɗon towɗemi ni towɗemi koɓe piije eɓe jaala ɓe jawta sa yi gallo tan en ko galle baɗɗo jaam ɓeɗo kam ko yimɓe moƴƴumi gonɗo ene laaɓi sani ɗo kay ma en mbaw foftat ɗo tigui ma en poftoɗo Wallahi. kono andi min kam komi kaybuɗo ñamde mi ala hen cakal ko gonga te kadi en mbayri humtan normal wallay wallay jona ƴewat ko joguiɗa wonde ko fawmi hen e totten ɗi e ƴeewa ganduɗa hoore maɗa weltorade kumtare gasare boto ha ɗo ha janggo dal eyyi ko ɗum kay ɗum woni lawol ni sa are galle a anda galle no wayi wallahi aɗa jogui a waɗa ko balluɗa jomumen wallahi jomumen kam kadi balluma to leɗɗa to jaaɗa kono kam kono mbiɗa no min ken mbo joyiɗo ujunaji ɗiɗi ujunaji ɗiɗi juuɗo ujunaji tati mi watte eyyi so mbiɗa ujunaji joyyi pour 2 jours ji ene moƴƴi wallay hoɓɓe de garɗo joni ɗiɗo hoɓɓe ɗiɗo kay hoɓɓe wadde sakko saji mabɓe hoɓɓe ɗiɗo worɓe kono ƴewa
ɓe mbi ɓe ngari ko ɓe yaala ɓe lappol ɓe tampi ɓe ngara ɓe gonɗo balɗi fayla koɓe hoɓɓe Allah hoɓɓe Allah eyi wona hoɓɓe min kam wona hoɓɓe Allah hoɓɓe men hoɓɓe Allah ko hoɓɓe ma he ay min mi yiɗa haala kadi barke rasulullah ngomle kono koɗo mi tambi mi yiɗa haala mi yiɗa dog mi yiɗa dugdede mbiyeɓe yoɓe jefto gallam ha